العظيم، اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. O maaki o hadis mo Abu Umama al-Bahili fili, wonɗo ko Sahih Muslim. O maaki jannge Alqur'aana. Sabu Alqur'aana aroya ñande darngal tefana yimɓe wondunooɓe e mum ɓen. Haray ko en wattude jannge Alqur'aana on. Wota en wattu non ko ka hakkunde muttaare ɗo, heɓi fuɗɗagol julgol geeƴe naafa ko ɗo tun Alqur'aana no janngete. Ɓen waɗen oɗo ɓeyditorɗo e faamugol yoga e ñaawooje diina. Suɓanen janngugol Alqur'aana ko waktuuji goɗɗi goo. Ñallal ngal ene juuti, jemma on no juuti. Si on tigi o eɓɓi, o eɓɓinike, ɗum ɓe hetta geɓal muɗum. Ɗaɓɓugol arsike on hetta geɓal mum, fowtagol, fowtina wonki mum hetta geɓal muɗum, ɓeynguure mum nden hetta geɓal e junngo muɗum, hara haqqe Allah mo yeebaaka. Kono no hatonjini e planification, eɓɓinirgol piiji ɗin, yuɓɓinira, si naa ɗum on tigi bonna e waktu o, ko yotuma no waktu alaa, pas du temps, temps alaa, no woodi de, ko woni ko woodi ɗon woni huutoraaka, kono ko bonna. Hara yo wacce hakke lande seeɗaaji no ari ɗo, ndaare si tawii eɗen anndi ko honno jaaboten ɗe, honko woni nder ɗon. Landal aranal ngal ɗo, o waɗi ngal e Arabu, o inni ko honno woni ñaawoore julɓe. Julɓe ɓe anndanɗaa hoore maa hiɓe maha lekkolji, ɓe darna lekkolji, kono ɓe haɗa taalibaaɓe jiwɓe janngayɓe ton ɓen si tawii hiɓe waɗi hijaabu, maanaa si tawii ɓe buumi. Bal nokkeeli goo hay si ɓe tiggi tiggaaje yottiiɗe, ɓeyna ɓe naattaa ton. Hara le ko lekkolji privé, ko yimɓe darnani ɗum hoore mum, kadi ko julɓe. Ko honɗum woni ñaawoore ɓee ɗoo julɓe? Ɓee ɗoo ko julɓe faayuɓe. Wallaahi, ɓe anndaa moƴƴere ko woni kon e sonnaajo o, o buumagol. Hara hiɓe anndunoo moƴƴere ko woni kon e si sonnaajo on o buumike, wallitiiɗo mo o buumi, woni ko mawɗo makko, woni ko moodibbo makko, ɓay ko yamiroore Alla wonde ka deftere Alla, Allah subhanahu wa ta'ala cippintaa ñaawoore, itta nde ka makko ton, jonna Jibril, yo addu haa e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yo yottin ɗum e mofte makko ɗen, o yamira ɗum, taa ɗum ko samakala. Tawa ɗum ko nii nala nii, sa waɗi e sa acci no fota. Hay enen watta ɗum. Chef de l'État immina ministre jo mum, ma premier ministre mum, yo yahu haa ka gouverneur on, yo yahu haa e halfinaaɗo nokkuure nden ɗon, yottina nelal makko, yo awa citoyen ɓen ɗon yo ɓe waɗu huunde kaari. Goɗɗo ina, "Ah, no, ɗum ɗo waɗugol e accugol fof no fota." Ɗen anndi on tigi wiyata ɗum. Haray yen tori jeeji. Ɓe wonɓe darnde école ji privé, ɓay na État on toŋi. Wona sharia men on, loi men on toŋi. Na loi fondamental, wona loi, wona ɗo wota, mo wotaaka tawo. Toŋana julɗo on ɓornagol conci ɗi Lislaamu yamiri mo yo ɓorno ɗin, woni gorko, woni debbo. Na ɗum wona e basé de few. Ko goonga, ko pays laïque, wiyete ko pays laïque. Laïque ko État on woni, o mahaaki e hoore diina. Kono na wiigol ko citoyen ɓe ɓen ɓe wonata yimɓe diina. Ko ɗo no fota sellintineede faamu on faljere. Pays laïque, taway julɓe no ton, chrétien ɓe no ton, maanaa yimɓe diina no e nder pays laïque on, ɓe gollitira ka diina maɓɓe ka. Ko woni État on, laamu ngun wonaa diina laamori. Laamu ngun wonaa diina laamori. Kono ɓe toŋataa diina, hiɓe anndi ɓe ɓe laamii ɓen ko yimɓe diina, ko imma ko chrétien ɓe, maa ko juif ɓe, maa ko julɓe. No woodi woɓɓe goo tawa ɓe alaa e ɗum ɗon fof, kono tawa ɓen ko seeɗaaɓe. Ɓe yonata haa 1% e nder population o. Lagine ɗo, sa itti julɓe ɓen a pottini ɗa, a itti chrétien ɓen a pottini ɗa, si tawi juif ɓen no woodi a itti ɓen a pottini ga, ko lutti ɗon kon, ko jel luttata ɗon? Yimɓe tawata ɓe alaa diina fes, ɓe gomɗina hay huunde. A heɓata hay 0,5%. Idan haray ɗo eɗen jeeja toro wota darnu école ka faggitoɗa heɓa gongel. E anniyoɗa kadi fii ne'ugol e ɓiɓɓe communauté ɓen, janngina ɓe, ekkita ɓe, elta ɓe. Tawa a haɓida e Allah. Wi'a ko Allah faala kon kan ɗum wonata ton. Ko Pierre e Paul, Pierre e Paul ko faala kon ɗum ɗum waɗay. Kono ko Allah faala kon kan wattaka lekkol maɗa. Ɗum haray ko faljere non. Ɗum lorrataama hay fus. Fii jiwɓe buumiiɓe no janngude ka lekkol ma, ma jiwɓe tiggiiɓe. Wallahi ko moƴƴere heɓata. Haray ɗen jeeja ɓe torooɓe, ɓay ko ɓe julɓe. Ko taw no julɗo wi'a ko Allah wi kon kadi waɗata ka ma. Ma ya taw ya Allah, si Allah landoyke ma ɗum wi'a honno? Allah ine mo, a darno lekkol wiɗa ko mi wi kon, ko mi faala yo, ko mi yamiri yo sonna ɓe ɓorno kon wiɗa, ɓorni ɓe ɗum ɓe natta ton ni. Fiyon. Kono wonta jaabawol ngol. Haa ɗon wulay. En torki Allah, yo Allah faamin ɓe ɗum, yo Allah anndin ɓe ɗum, yo Allah yiɗin ɓe ɗum. O anndi noon julɗo, si woni o janngaali diina fes, o anndaa ko harmi e ko dagi. Ko sikke alaa, o waɗay piiji ɗi o tawata si mo annduno, o wattaano ɗi. O anndi noon, so tawi ko laakara goɗɗo inni, "E, si mi annduno jaka, jaka si mi annduno." Ɓe ɗum haray boni. Wala tahina manas. Alaa dogirgal, alaa yiltitorgal, alaa no rectification, alaa hannde kadi lanni. Allah dandu en ɗum. Wa billahi tawfiq. Oɗo lanndi o du'animi ɗo moƴƴi, kan kadi yo Allah yoɓ mo. Wa ko o du'animi kon, o wi yo Allah juuti ngurndan an, kanko kadi yo Allah juuti ngurndan makko. O Allah moƴƴin fii an, o wi yo Allah, kanko kadi yo Allah moƴƴin fii makko. O wi ɗo, ko sonnaajo lanndi, sino sellana mo, ka o ƴetta lekki fii reegilji makko ɗin, hara o ñawlataako suumayee on. Ii, ka sellugol no sella. Jooni, yo lanndo docteur ɓen ka médecine, gynécologue ɓe ɓen, si ɓe inni mo ɗum addanoytaa mo nawnaare yeeso, créantaa mo problème hay huunde, anomalie ka cellal makko, haray Allah, sharia on haɗa. Kono, accugol piiji ɗi yaara no Allah walliniri ɗi non, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko sikke alaa, ɗi piiji wonaaɗi e moƴƴintineede fii wonde waɗugol virage ji no Allah tagiri non neɗɗo on, no wonno e ilirde non, waɗa taƴitirkoy, créeyay wonde sonja. Ɗum sonnaaɓe buy no heɓude e perturbation jiiɓagol ka règle ji muɗum, ara fewndo ka arataano, ma ara seeɗa taƴa, ma jokkondira ronka fayda taƴude wona lewru lebbi ɗiɗi, lebbi tati, ma wonde acca arde kala ɗon. Ɗum fof hiɓe heɓude ɗin problème ji goɗɗum, na fow, kono goɗɗum ko ƴettugol lekkeele, imma ko kalgol jiidi, ma ko lekkeele fii yo hakkunde mum e moodi mum yo ɓuru welde, ma sifa ɗum, e ma kalgol règle ji ɗi na jooni fewndo ɗo ko fewndo hajju, ma ko fewndo suumaye, fii yo ɗumanno. Donc, ɓanndu ndun, ko ɓanndu woni produisude, ka ɓanndu woni yaltinde ɗan ƴiiƴan, wano ɓanndu yaltirta gonɗi ni, ɗi gonɗi, no yaltitani, no tuuta yaltitani, no nguleendi lakkere yaltita e ɓanndu neɗɗo, ko ni ɗan ƴiiƴan kadi, ko noon ɓanndu woni produisirde ɗan. Kono no woodi ko Allah waɗiri. Allah waɗirta huunde ni nani, no jogii nafoore. Si on tigi o yi o kalay ɗum, haray no mi na ka médecine mi annda to mi fora, to mi annda mi janngana ɗum. Kono miɗo hulita on tigi heɓoy ella nder ton, tawa ko ɗum ɗo woni sabu imme annde ma ronke annde de. Kono noon si tawi ka menen ka sharia, nano ulama u sharia, si tawi lorra ala e muɗum ka cellal, haray no dagi. So ƴetti lekki tanki o yiyaali ƴiiƴan ɗan, haray dewe ɗen fof o waɗay ɗe. O hooray, o juulay, o yiida e moodi makko, si ko Makka o wangoto ka suudu Kaaba, haray kontama ko laaɓuɗo. Hay si woni lebbi ɗiɗi, lebbi tati, lebbi nayi, hitaande. Wa billahi tawfiq. Ah, jooni habbe to, habbe mi jeema ngal ɗum sikka. Ɓeɗo landi ɗo tawa wo wano ka Orange, société Orange o, wonde ɓe waɗay jouet ji, ɓe waɗa cadeau ji e mum. So on tigi gagnike e jouet o, wonde ɓe jonna mo giga ji ka internet ma, yani connexion ma, communication ma, o ɓe jonna ɗum mbuuɗi 50 000. Yani ko suusingo yimɓe ɓen yo ɓe soodu connexion, yo ɓe soodu fi téléphone. Ko ɗum yani ko noon e marché ko rerɗingol. Yalli no dagi ka dagaki. Joni, ɗen société ji buy no gerda noon, ɓe waɗa cadeau ji. Awa, si a soodi, a yi'oy toon, a udditi, a yii ɗum ɗon no windi ɗon, ma ɗum ɗon no desinano ko puccu ngun woni ɗon, haray a gañike. Ma hunde kaari, numéro ji tel, haray a gañike. Ɓe suuɗa nder toon, si ko ano jus, taw ko sa udditi kun, ko ɗon yiyata yimɓe noon mo ɓe soodira fii on, noon gasa min si mi udditoy kun ɗo ko min gañoto. No waɗa e aduna on fuu. Société ji ɗin no ɓe noddirta yimɓe ɓen noon yo e produit ji ko ɓe woni e produit de ko no ɗuuɗi, façon ji mum no ɗuuɗi. Ɗo si tawi ɓe ɓeydaali e hoore yimɓe ɓen, coggu connexion on, coggu ɗuma minute aji ɗin ka téléphone, tawa ko ɗum ɗon ɓe woni e mottindirde woɓɓe goo, ɓe inna ɓen ɗo gañike ɓe jonna ɓe, hara ella ala. Si tawi ɓe no woniri noon, fuu ɓeydaaka. Jooni noon, ɓe faala yo yimɓe yo encourage moƴƴi, yo connexion, yo fubbo ka Facebook moƴƴi. No ɓe fubbori toon, yimɓe fubbori toon wo, ko noon kamɓe haaju maɓɓe feewiri. Haaju fubbotooɓe fayda ko noon boniri, kono haaju fubbeteeɓe ka mum ɓen ko noon feewiri. Si ko ɗum ɗon, ɓe ɓeydaali, ɓeeɗa gaño, ɓeeɗa perda, haray no dagi. Kono kala ko tawi ko hayna, ko hakkunde ghanim, ka qimar, hakkunde gharim e ghanim. Imma an takuna ghaniman wa imma an takuna gharima. Fa hadha la yajuz, hadha yusamma qimaran. Si tawi tun ko ɓe mooɓo, ɓe ƴettaɗa seeɗa, ɓe ƴettaɗa seeɗa, ɓe ƴettaɗa seeɗa, ɓe ƴetta, ɓe mooɓindira. Ɓe waɗa noon lancement, woɓɓe goo numéro ji muɗum gaño. Ɓe na an a gañike arɗo, koko ɓe ƴetti e juuɗe yimɓe kon ɓe jonnuma, ɗum noon haray dagata ko few. Si tawi ko noon alhaali, société waɗo ɗum ɗum wo, haray, waɗi jamfa, o waɗi yimɓe ɓen qimar, noon haray ko ɗum wasi loterie ji ɗin ɗi dagaki. Wa billahi tawfiq. Ko yegiti landal ngal. Wala ɓe, woɓɓe no landino, sonnaajo no landino, jooni règle ji makko ɗi ko yiyayno kon, ƴiiƴanan ko yiyayno kon, si feƴƴiti, wonde taƴondira, wonde ara, wonde acca, wonde ara, wonde acca. Ɗi règle ji ɓe sonnaaɓe, no wondi fewndo ɗo, lande ko mi landete e mum ko no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Mi annda ko honɗum woni ko ka ñaameteeji ba, ko e lekkele ɗemba, ko honɗum. Kono perturbation ko woni kon fewndo ɗo ka règle ji sonnaaɓe ɓen, mi sikka har ɗum no wooduno law. Jooni, yo ɓe ƴettu oɗo ngal tugalal ɗo. Bi maana, ko woowuɗo yiide. Himo woowno lewru be, masalan, 5 mayru haa 10 mayru, o yi'a ƴiiƴam. Jokkiri noon duuɓi, ɗum sansoyi. Jooni 5 mayru haa 15 fof mo yiide ƴiiƴam. Ka woni 10 wo, yo kontu o laaɓi, o fuɗɗo juulude. Ndun ɗon lewru si yahi 15, ɗan ariti. Lewru aronnu kadi o wattana ila. Si ndun ɗon kadi yahoyi 15, o woni lebbi ɗiɗi, laawi ɗiɗi. Tataɓun ɗun si wono kadi fayin 15, o anndi jooni aada makko on eggi ka 5, ka 10, arti ka 15. Jooni au lieu o fiilagol balɗe 5, jooni o watti fiilade balɗe 10. Jooni yo ƴettu aada makko on ko ɗum ɗon. Kono si woni e ndun lewru ɗo, yahi 15. Lewru arono ndun arti 10. Lewru heɗo ndun yahi 12. Ndu ɗa artoy 13. Ɗa artoy 9. Woni perturbation, yo ƴettu aada arano on, o maho ɗon, ka ɗon timmi wo, yo looto o fuɗɗo juulugol. Ɗum ɗo ko si ƴiiƴan ɗan changeali. Si Allah walli mo tawi ka ɓeydoyi ɗon e hoore ko wowno yiide kon, couleur on change, alhamdulillahi. Ka couleur on change ɗon, kisan yo looto ɗon, o fuɗɗo juulde, o anndi jooni ko ƴiiƴan goɗɗan go. Wona ƴiiƴan fiilayeeru ɗan. Ɗo haray o ɗo, si tawi feƴƴi aada makko ko wowi yiide kon, couleur on Allah walli mo sanji, ma si hay si sanjaali e konngol karamokooɓe goo, haray ko yo looto, o juula, himo waawi hoorude kadi fewndo suumaye on ɗo. Wa billahi tawfiq. Haray darɗen e juulde nden. Wa jazakumullahu kulla khairin wa ahsanallahu ilaykum.